Assalamu alaikum. Aray mi hiwri kam fo la landis ko jawontre parti jimo Allah taw hara ko jawontre parti jimo wonbe sibude Fodé Image Diallo et Tidiane la puissance et force vivant fap on noddita samedi arodo 18 janvier Bruxelles manifestation hollugol bertu bernde mende fino zent militaire on iwra yeso mendo. Donc do andi non ko hombe on hoorebe membe do andi ko fédéral yo men on notre bien aimé honorable Aliou Baldé do andi ko adi njo wakilo donc jama fop non do argo nyande mo kadi on yi France manifestation fait do France on to sikudi manifestation ji ala na fure di manifestation ji inafude mo ano di manifestation ji wonno hire dino yenkinde be to hi tum zente militaire on hibe yaltalo e cortège hibe ya hibe voyage partout ko be fala non zente militaire on hibe mapi nini hibe mapi parce que nini so hidumbu ya fungidike o wa iri wa tumanda wa demuru ko parce que mo andi nini accord mako lanni ko wondirno ko yesu gine lanni confiance lanni donc jama on kadi no démission de ko parti jima koton donc jama fo no tora ngen mu yaltugol jama fuk no tora ngen mu yaltugol Bruxelles ngen mu jonno donc andi grand jon fédéral be membe wona sama kalabe fédéral be membe do andi na sama kalabe jama fuk no tora ngen mu hewtugol parti lié on be affiche na yo lié on ara ko don aroton jama on fuk no noddita min ma no andir don no yi France ko yalti ko de balle do e cianki ga donc manifestation be welu no moddan parce que don andi jenton be hulide ni après on manifestation fait de France de balle do donc si ko dum non yaari ni de happuni ni Allah yingini et puis kadi nini biyota na do kadi gundo ngoto kunno non secret kunno ko commentaire yi mi ndo ta kunno déjà akiri non mais miji to be fota ko wareten ko na goto anya leñol goddo en fop meden en fota lagina mais si yewtereji go no to ngari ko wadirten sharia ko fiwaten piro fiwaten warindir donc sharia ala ñennere leydi justice ala leydi et pourtant o arno ni la justice sera notre boussole donc on jonande kadi ko no gerten ko en wakilo no terrain militaire on do e ka fédéral monsieur Aliou Baldé imo wakili na kambe to do andi Elhaj Hassimi monsieur Hassimi Hafiziou Ba be France ben kambe kadi be wakili be Angola ben wakili la même chose la Guinée kadi donc ibe tora mo dano jama no tora hewtu ko nyande mu hewta don monsieur Nabillahi Camara kadi bonsoir fop ni don tora na nyande mu no andir don courage mo wona yo décourage are mi hiwrike e be Bruxelles be mo be Bruxelles wakilo de wato jabu bureau ji fédéral bureau ji Sénégal fus jodo Belgique ko Guinée Belgique ko fi la Guinée donc ko fimo Belgique ko fimo fi ono himbe mo ibbe naade fi himbe bombe be ka. Merci beaucoup, je suis fier de vous et la weltani moƴƴa no wakkilo de en fop mede hewte wono ko France ko woni do yaltino laabi posno laba monsieur Aliou Baldé ko adem be wakkilibe donc be déplacer ke be yeyi kambe kadi o ya manifestation feƴƴunoɗo donc o manifestation do jama kado do argol kadi e ka do andi o ya manifestation feƴƴunoɗo o yiɓe yawno ko ɓe ɗo woni ɓe heɓali tan feere yawgo sina ɗum fop no andi donc jama no tora moƴƴa noon hewtugol kali en ko duwa ɗon e ka wonɓe sifude Fodé Image vive le président selludalen arta e ko lagina ha hewta jama on ko ɗum mapini ɓe faala ɗum wata ɓe hawju ñalande woɗɗine nde hewta ñalande ko woɗɗum no me nde hewtata ala les fédéraux de l'IFDC force à vous, je suis fier de vous donc wakkilo ɗen combat on continue e ka selen haaloɓe haala mais eɗen andi ne gagnoto. Merci beaucoup à tous mi yurike ɗo kadi tanti Fatou Belgique Fatou Dinguiraye merci beaucoup.